Basidi kulandi hamatumani kullo mardo nayi ko Allah rokki dum bawde nayi docteur wasbe jaati ki dande be nyade meden dakle nyaaki bara ko biete ko awde kalle mamudo kal biete di baye ko do bonnani ko bonnani on bonnani en salifaji dande ko ko bawdo fende ngayna mabbe jettode mabbe nyama de sawgi e weltare banda badi gonga Allah bakele jangara hali gonga dono min do naatene min so ko salif so ko jappeli don jappeli ko gelto o so daaji o ay min teddinira ɗum kaseno hay so joɗaki ɗo hayaw makko ina arayam so e aynaɓe sannaraɓe jeeya kalde ɗere ko mamadou bilal birama jinira ɓe gossitaki gaari Bokar Mamadou ɓuri weltinira jonde jooɗaade nde joom suudu makko ko yawaade ina hen ala kan e Saydou Ba o wima 400 o wiya temedde nayyi mbuɗe weltare man no bandiraɓe ko weltiɓe alhamdulillah wonani jikko bonnataji kadi wona fo ena fo de humtaaji weltare o waɗa de sawgi hakkude gaynako e cikko wannide bandiraɓe ko bilti e bagele dangano ay ko woni kono ko wodani wonjalla wonde kono en kooti kumbu kumbu bannano bubu mali keli bana Moussa fulɓe marɓe nayyi wallahi e Allah waɗani nayyi fulɓe hokkoɓe nayyi ɓe andi mi wima so timo moƴƴi ɓerde ɗum watta pallanteje fonde arde ko yon ko e ine ɓenna ala ɓe jogata ko mboɗo wi min kooti kumbu kumbu bannano bubu mali keli bana Moussa so hammade ɓe sellum seydi en misaji ɗi mani woni man tan kanko bonnani pulaɗo eraki mamman wallahi lawɓe ɓe beltima wisabi ɗum wiya ko labbo dikko pullo samba demba bambaɗo jalli weere fuɗɗi nayi fuɗɗi gaynako wi sehilaɓe makko
woni subaka Kalidou Hammadou rokkimo goddo jewta pula Baba Mamaji o lappo ha ngal andi jinne goto ina e nder leere he wiyetema Hawa Kenkele wallahi o fotaki ma subhanallah Baba Mamaji wallahi si Seren Mamaji Sawta Mamaji Baba Mamaji omin mbiyata kanŋe lamɓe o laati nere sehani kurude a wakkaki boɗɗum weltinta a anane hakkude lawɓe dusire kalda e ba ñama tan maya andude fotata ko eko jewtata ko welimo so Hamad Dem nana inde baɗen e Demba albarka ba Jeynaba Demba antideere o hakkinani de ha Aissatou Demba albarka a sorti Kalidou e maɓɓe Mamadou jettoɗe maɓɓe ñama kayitol 5 cent ugi e weltare man no bandiraɓe kuɓelti albarka oɗo bonta Allah tawa nafata ene fuɗɗi hutaji bonani ko gowlani e sotaji makkalaji e ñago bakere tanga accu hakke bisimilla masi kiɗam habibam seydam babbam bambuɗomi ko laaɓti bambuɗomi e région seydou laaɓi babbam Sane Demba Jari sane bala salminima Sane Bala Bay dokku golle sane alasan tan wani ɓe jaadi giɗen ni ɓe bonani jikko gowlani e sotaji makkalaji e ma ñago dow inde Baba Maddou en baɗanteɗo kasino inde kanko baba so Abba Sarif so Abba Sarif babbiragal ñama kala e ñagotoɓe cannanajo ko saɗani kanko o so Abba Sarif ko kan on bonnani Ambay kolaɗo galle ceerno Kalidou Oumar Lio wallahi e nda e ballel maccuɗo mo wiyatmi mo feccani jafeji wi kumnini hollam bande o o waɗa inde maɓɓe ujunere mbuɗi kono albarka sane bala bay sam kadi holla ko fellere jamde taɗori jamde jam yalla wala bonnani wuro bonnani lan ɗon Allah bat sagataɓe soɗa tan ko ñagotoɓe sare nde mata on weltinta en kalda e Babocar Demba inde inde Diallo Abdoul Sambe ñang Jakariya wejitani wima 400 ugiye temedde tengude e weltare wonde bandiraɓe ma bakele dangaɗo haali gonɗo ko oɗo taɓa yimɓe kanko gallade e jungo nan Zakariya Seydi nan ñang jang baal bisimilla debbo ñañama haddeni guttore nema ko sammima bakele dangaɗo sare faati on sigi debbo dimatanejo kan on bonnani pulaɓe jewteɗo deraki Mamadou oɗo inde de Bocar Mamadou wojitani bebbe jam kante Samba Faati wima min ugiya ujunere fuɗe weltare man no deraki Mamadou aɗa heɗo mabo ma kiɗo ma Habibou ma Seydou ma tugandema ɗo e ngel gaɗa jooɗiɗen ɗum ha yewtiɗo wiyete fummi hara ko sare mama ma debbo ɓurɗimo danejo ngu lattuɗo lahal yeeso danejo comci ganduɗo arsugo tan gaynaka saɗi sippoɓe a bonani sufa noon a mayani lamɗam daɓɓel gal yerel ko rabbiɗani hakkille o debbo koynajo o wima bakele tangaɗo salminima wiyama so Bilal Birama jinere ɓe gawa saga gaari jontare joom saha kalan sa ille deraki Mamadou weltinde tonde jooɗande deraki Mamadou wojitani Hamsatou Dawde so sojuma kala
seydi so de sadi gaynaka sadi sippoɓe gaynaka hakkille keɗo ndiyen de debbo nafani ko so ari no gorko fuɗat ha no waɗani yimɓe ɗum ma jeyne ɗo demde ayi ɗuɗɗo yalanɓe tannaɗo juutinkoɓe sadi gaynaka kase no nani suuriɗen kalɗe ma camma demɗo Seydi Sow.
Baru Kulela Subhanahu wa ta'ala.
lawol makko jappi ɗumɗo deraki mamadou yewteɗo mo jogi piliside weltare inde deraki mamadou yewteɗo o yejitani dugal ba camma ba o yejitani ɗeɗi baso ƴeewi tarawore inde maɓɓe e jettoɗo maɓe ñaama sengue sawdi e weltare wonno bandiraɓe
weltare mon no bandiraɓe ay bangere damma dangar suttimo kiine bangere dangar suttimo kiine jallala zoro ko kalten do nas ko jaadi ko indi ko ko fende sayda ni si kali muhammad ali hamadi faadi ko tan sayda ni ko kande mbaɗi Seydi Diallo sukutaaɗone laaɓa janngo nene ma ko koɓɓol ma baboy ma ko kawol ma Seydi Diallo kalde bandita amadou jangirama ɗiɗere bangal weltinoɗo bamoɗo amadou so jallel haru e ma fatimata ɗum mamin yewnugere mum e weltare Seydi Thioye so yaari fiɗima holluma ko jikku mum ko watta